ɗo o yiɗi fammindemo naafila o. Ay sa ƴeewi woni ɗo henne ko 291. ko ɗum yiɗi holdemo no naafila o wayata. ko huwa o e allahu o e ahadu o e allahu o e assamadu o ko ɗum rendi gitta ɓul o mbaɗa bange. o wima huwa o ko 11, allahu 66, ahad 13, allahu 66, assamadu 135. so rendi ene rokkuma 291. joni noon naafilo holno mbattamo ha o wonta 582. ko ɗum o waɗa janguindema. o yima naafilo o ko darde adine nde mbatta ko fatiha lawol gotol ha gayna, janga qul huwa allahu ahad lawol gotol. darɗimmide nde mbatta kadi fatiha lawol gotol, qul huwa allahu ahad gotol, calmina. kadi gumoɗa kadi gadda darde ɗiɗi goɗɗe, fatiha gotol, qul huwa allahu ahad laabi 90. darɗimmire nde fatiha lawol gotol, qul huwa allahu ahad laabi 90. calmina. kadi ganda ɗiɗi goɗɗe mbaɗa fatiha lawol gotol, qul huwa allahu ahad laabi 200. darde wonde nde fatiha lawol gotol, qul huwa allahu laabi 200. calmina. wona so rendi a heɓoyi 590 wonta alhamdulillah, wona a dañi nafaqatu yowmino. o sa waɗi ni a mankirtake dépasse, kala haajuma garɗo humtoto. no wiiri en ni e sifa tan dabɓo, woɓɓe namdima ɗum to lesto mbi nanta jolfe yo watte pular mbawa ɗum naftorade. nan ɗon fodde ko gandumen cettayal ko nan ɗon nden ɗon.